e bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe hettotoɓe saftina Daka FM ha yeeɓoɓe ayaw men ganduɗa ko Duuso ceerno weltare mawde no feewi no feewi no feewi Allah waɗi o ñalawma hannde mo kalten afet en hawre jeetati lewru août si tawdina ɗiɗi e nogas jeegom waɗi hitande ko puɗɗinan alhamdulillah alamin oɗo Duuso ceerno jonde Allah ne newni kolle ene jaaha bandiraɓe mi belto hen no feewi no feewi no feewi weltare mawde huccitte mo ganduɗa jinnaɓe men ƴettiraji men ceerama Samba mo ganduɗa ko goto e yeeɓiyankoɓe no feewi to kadi waɗen dokkuruji holliran kadi weltare mo hen machallah Allah waɗi kam tawi ɗo wuuro sitto ngo Madina Gounass adi foof haɗo garde e Duuso ngo ene gandi ko wiyama ceerno ama Samba mo sikkitte labbuɗe nden ceerno no Seydou wadde noon ko toon kanko o juppunoy tan so Allah jaaɓi gila toon inchallah mo walla hakkude ceerno no Seydou e ceerama Samba nden to jinnaɓe to ha to jangde to caggal muɗum cakkitorɗen wasiyaji makko e Duuso ngo ko ni tentiraji bisimilla ma assalamu aleykum wa rahmatullahi taala assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ceerama Samba ɗo min calmini min juurima alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin Duuso ceerno ngo mbatton ɗo ngo gonde tagore Allah nde fof ene weltani on ne duwoni on yo Allah junnan yimɓe balɗe moɗon ɓooyon takkade anani de ceerno ɓooyon takkade ɓesgu ngu ɓooyon takkade juma on sabu minen wonɓe hoɗɓe bangeji goɗɗi ko wona ɗoɗi so min pini so emin jeeɓa Duuso ceerno ɓay tan ko garowo ɗo e Madina ni julda e mon salatu ni wirdida e moɗon ene Duuso ceerno ha yetto caali rokke duwaw ƴeew so emin jeeɓa ɗum min cikkanmi mataw koye ceerno minne jeeyami koye Duuso saahaɓe ɗeɓa yeccidde mi yurno hoore beele minne wonɗo takkutomi e mabɓe seeɗa Allah yiyam tan no jiirumi ɗum ni minen kay kala subaka ka gartirɗo min ha e Madina Gounass ha rawda ceerno ha faami ha caali ceernoji mama Seydou e min jetti Allah ene laamu ɗum ɗo kay ko yo Allah rokku min ɗum duumo ha abadal abadi yo Allah junnu balɗe ma uddita arsugue ma an ɓe ballodirta e welaɓe ko mbaɗata ko ɓe pop ɓe beelaka ɓene min duwoni min yo Allah waɗ ɗumen beele a faami ha dontina tawa koɓe beeleɗa kadi ɓe ɓerde ma ɓuuɓe mumen tawa mbaɗata koko mbatta ko Allah newnanma gueɗe ma fof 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 ko suuɗi e ko feeñi an eɓe ballodirta ɗo henne guila e radio ji ɗi ha e fof a faami kala hen ɓe ballodirta onon fof yo Allah reenon weltiɓe e ko jahoton ko ɓen fof yo Allah reenɓe yo Allah newnan dental ngal newnana julɓe ɓe newnana tagore Allah nde newnana tijjaniyankoɓe fof newnana Madina Gounass fof ko emin belti Duuso ceerno kay yen battunimo wuuri yen mbaɗnuni duuɓi aɗani dey tawa eɗen mbaɗa ɗum ya barke Allah ene laaɗum Allah rokka on duuɓi ceerno men ceerno Saydou Nour radiallahu taala anhu duuɓi temedere sappo e jeegom tawa kadi hatta aɗa yaha haajuma aɗa kadi nela ɓe beeleɗa nelde aɗa waɗa kala ko welma so Allah jaaɓi ko faati Allah e nela ɗum Cheikh Tidiane e ko faati e ko wallata dental ngal e ko wallata Madina Gounass allahumma salli ala sayyidina mbiɗani centeraji kamɓe ɗanniyankoɓe français en américain gabo en kamɓene kadi eɓe kolli weltare mbiɗani eko watte ko wallahi mi hanɓe tawde golle mabɓe maɓe jiiya dental ngal Duuso ha galle ceerno wallahi eɓe daw golle ala ɗum kay laaɓi kadi kono weltare kadi saafo kadi mandaji mabɓe en jetta alhamdulillah yo Allah jokkamɓe moƴƴere kamɓe fof yo Allah ɓamtuɓe to ɓe gontu uddita arsugaji mabɓe yañanaɓe kamɓene moƴƴere ɓe dañi toon nde haaɓe dontina e ɓesguji mabɓe emin beltaniɓe saabu minen kala ballowo on no ballirɗon dental ngal on ɗo woni fof woɗɗani dental ngal koye dental he woni aha ko ɓalli ɗi goɗɗi kono noon ko sohla e neɗɗo ko ga woni ko ga woni ɗum noon enenne eɗen duwaniɓe kamɓe fof yo Allah ɓamtuɓe aha kamɓene koɓe cohli ko no ɓe battire moon haqqillaji ni koɓe cohli ko kamɓene yo ɗum wattir noon haqqille e maɓɓe
ya barke Allah ina emin beltaniɓe emin duwaniɓe emin ñaagiɓe duwaw minen kay min jiiɗi tigi ko ballowo on noon ɓeydi ɗon darnirde koyɗe min jawani noon darde monde eyyi koye min moƴƴere sa heeɓi ɗum tan sabu min joni mi añani ujunnaji nogas somi heeɓini heewi ni kono so woni capantati wona tan so renaki mi wona boosaji mi yiiɗa hay goto mo niya eyyi wadde kamɓene kala koɓe dañi e moƴƴere a faami yo Allah ɓeydanɓe yo Allah ɓeydanɓe yo ɓooye daranade leñol ngol daranade ɗum ɗo ko daranade leñol ko leñol balluɗon ko leñol balluɗon sabu minen komin ƴeeɓata e portable ko koto pulaar heedi min doganta wonno min nanta goɗɗum eyyi ɗum noon momin tawata toon fof so wona tawa waɗata golle jalluɓe momin tawata toon fof emin belto e golle muɗum emin belto e golle muɗum ɗum noon emin beltani duuso ceerno an woni duuso ceerno an woni duuso ceerno an ceerno ama samba ɗo an woni duuso ceerno an eɓe ballodirtaɓe yo Allah newnu juma o gasa e dow jaam so tawi saaha miɗe ɗeɓa wiide yomi nodde mi wiya ceerno ama samba ɗo wallu min noon saaha aɗani de tawa sa ɗum ɗoni kadi pota kadi ɗum ɗo rawdo o min jeemo seeɗa kadi kono noon wonno emin jeccerri ibnu maɗa ne jooɗi tan ha joni min jii ko rawɗo ɓe gay sa yii ɗum ene jooɗi ne kuccide rawde aɗa andi to kuccide to kadi no potirta kadi jooɗiɓe ene juuroɓe kadi ene ɓuuɓa ɓerɗe amen emin yiiya tagore Allah nde fof emin gandinan ɗon wadde kay ɗum emin belti wona emin mbima ko mbaɗɗa ko ne oñi wattirni ala sa rewi ɗum tan so renaki so ɓooyi a woppa ko mbaɗta ko nden ala no mbatta ni tan waɗa min komi jaljal waɗ nokkuji somi jooɗima ha ɓooyi ko oɗo ne hersami seeɗa tan kono nen waɗa saaha somi ɓooyi joomum ŋaccatam mi anda won komi gonmi koye orde tan mi deƴƴi allahumma salli ala sayyidina muhammadin sallim min musidɗo ma siraaji ceerno ahmad samba ba to wuuro min cikkitte allahumma salli ala sayyidina muhammadin sallim